Bienvenue au pays de la Teranga, la boisson tant attendue. Temax, une boisson énergétique digne de son nom, l'énergie, au sens noble du terme. Temax vous accompagne dans toutes vos activités physiques et sportives. Une force, un médicament, pour rendre agréable vos journées. Riche en vitamine B2, une fonctionnalité hors pair. Contactez-nous au 77 863 30 21, Centre d'affaires Alioune Badara Diaye, 24 rue Félix Houphouët-Boigny, autoroute avenue Malick Sy de Dakar, Sénégal. 77 863 30 21, un pack de 12 à 4250 francs CFA. Une boisson, loin des effets secondaires. Pour des vibrations intenses, buvons Temax. jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on do mbawɗon wonde dunde babadam nde kala min bisimimon kelle gadane roɓinde jeyndeji alkamisa cabantati go lewru octobre 2024 bisimilla mon e kelle gadane roɓinde jeyndeji puɗɗortoɗen ko jeyde gendire leydi sénégal jeyde le soleil ɓe garti ko yetno e marché financier international laamu leydi sénégal ñamlimo ko ɓuuri temedere capanɗe jeetati e go milliard koppereje men franc CFA ido mo ganduɗa ko kay tigui woni Cheikh Diba holliti ɗen koppereje wonata ko gartam beele tigui ko yetno noon e financement de l'exécution budgétaire mo 2024 e ndeɗo hitande jeyde Rewmi quotidien ɓe garti koye oɗo campagne électorale to banggue wonande garmi gara teskama hanki o hakkude ko caravane bo Ousmane Sonko kamɓe taw ko wallu toon to Koungheul ɗum noon addi hani woodi hen ɓe ganduɗa kadi ko gañiɓe gañanɗe musɗe jeyde Rewmi quotidien arti en kono ɓe garti e nden ñamande ganduɗa leydi Sénégal heeɓi ɗum ko ɓuuri ujunere e capanɗe jeetati e goho milliard e koppereje men franc CFA ƴeewoyen jeyde Li quotidien ɓe garti koye retour triomphal de Bougane Gueye Dany toon to Bakel ɓe garti koye mo ganduɗa ko kanko Bougane nawnoɗo toon Faabu hani saabi nangugol mum hanki o toon to Tambacounda laabi kanko Bougane Gueye Dany o heeɓi wellitare tawi noon que 1 mois de sursis lewru ndu alda e lelogol kanko Bougane o taƴana yondude e ko jogori a yobde ko ɓuuri ujunnaje nogas mbuɗu ɓe garti e kanko Bougane Gueye Dany ɓen ɓe ganduɗa ko gendarme ɓe tatoni ɓe ganduɗa kay ceedotono laɓɓinimo kono ɓe garti kamɓe Li quotidien ha joni yidde procureur wonno ko kanko Bougane o dumbe lebbi tati ɗi alda e yiide e nangue wondude e temedere ujunere ɗum kam wattidaki latade jeyde Li quotidien arti en kono ɓe garti e to banggue wonande haare hakkude o ɓe ganduɗa ko caravane Ousmane Sonko e takko wallu toon to Koungheul ɓe garti kadi ɓen ɓe ganduɗa ko gañiɓe gañanɗe musɗe Li quotidien arti hen en ƴeewoytu jeyde Dakar Times ɓe garti koye gaccitgol kanko Bougane men mbiyen jeyde Dakar Times arti koye montude kanko Bougane e jambaragal makko kono kadi ɓe garti e yiide Bougane kañum ala foof ɗo ha joni wonande ƴetti ñaw watti ɗum beele tigui ha joni wasde tan huccodirde e ñawoɓe ɓe kono kadi ɓe garti e yiide kamɓe Dakar Times Bougane noddani sukaɓe ɓe ɗe mbawata tigui ha joni filñitade hani dufa ƴiƴe mumen beele tigui leydi ndi wawa wonde kadi e gonagal ngal ganduɗa ko kamningal e dumunaji jawtuɗi ɓe garti kamɓe Dakar Times e yiide ni Bougane kay ha joni ɗoftima yamirore kono kadi hokki hurmo tigui wonande ñawoje leydi Sénégal jeyde Dakar Times arti hen ƴeewoyen jeyde enquête ɓe garti koye assemblée nationale du Sénégal entre gloire et chaos kamɓe enquête ɓe garti koye nema laamu wondude e ko yete ko caɗele to banggue wonande dawrugol ɗo e nder leydi Sénégal toon to bowal gendira leydi Sénégal ɓe garti ko guilay Lamine Gueye ha e Caroline Faye ɓen ɓe ganduɗa ko worɓe rewɓe ɓe ganduɗa ndewi toon to bowal gendira leydi Sénégal hen sahaji ni to banggue jewte ɗin débaji ɗi ganduɗa yaha kadi haɗum adda filñitere poɗendure toon to bowal gendira leydi Sénégal jeyde enquête waɗi hen sifande ƴeewoyen jeyde Les Échos ɓe garti koye kanko Bougane Gueye Dany hanki o heeɓi wellitare ɗum kadi addi wonande weltare mawde ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe yaadiɓe kanko Bougane ha ɓuuri tengtude toon to Tambacounda ɗo ganduɗa
ganduɗa nokkuji ɗi bangyo e bang ko dadi ɓe tesketeno toon hani to banggue kadi wonande ya gartaji mumen hanki o ɗum sattino no fewi ɓe gartini kanko Bougane o taƴana ko lewru ndu alda e lelugol toon to Tambacounda kono kadi e ujunnaje nogas ɗi o foti yobde ɓe garti noon e cortège mo Ousmane Sonko hanki o felɓodiri e ɓen ɓe ganduɗa ko yaadiɓe takko wallu Sénégal ha addini gañiɓe en teska hen omo ganduɗa ko kanko woni Malick Gakou to banggue wonande jungo mum nano mo ganduɗa ɓe kolliti tawi kadi ko taƴande nde ganduɗa kadi ko hamnide no fewi ɓe garti hen kamɓe les échos ƴeewoyen jayde tribune ɓe garti koye le juge de Tamba kanko Awna Camara ɓe kolliti o heeɓi walla ni o totti wellitare omo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany le juge de Tamba Awna Camara libère Bougane Gueye Dany ɓe garti ni e leydi Sénégal to banggue laamu ngu hanki o to banggue wonande marché financier international ko ɓuuri temedere e capanɗe jeetati e goho milliard e koppereji men franc CFA woni ko ñamli jayde tribune arti hen jayde vox populi ɓe garti koye takko wallu ko kay tigui yani e caravane mo Ousmane Sonko on poɗe duure ha addini ɓe ganduɗa ko gañiɓe gañanɗe cattuɗi ene tawe hen Malick Gakou kono kadi ɓe garti kamɓe vox populi e nden ñamande nde ganduɗa laamu leydi Sénégal ñamlimo ɗum to banggue marché financier international ko ɓuuri temedere capanɗe jeetati e goho milliard e koppereje men franc CFA kono ɓe garti e jaltal Bougane konnguli gadiɗi jaltude huno makko kono kadi ko yettude omo ganduɗa ko Sidiki Kaba ɗum ana tawe e jayde vox populi jayde l'observateur ɓe garti koye kan haala hanki o ko ñalawma ƴiƴe ɓe garti koye ngal poɗe duure to banggue wonande pelɓodiral hakkude takko wallu yaadiɓe mum kam e caravane mo Ousmane Sonko hani hewɓe ganduɗa ko gañiɓe gañanɗe cattuɗi ne tawe hen omo ganduɗa ko Malick Gakou kono kadi ɓe garti e gaccitgol Bougane jayde l'observateur en ƴeewoy to jayde l'éveil ɓe garti koye conquête du pouvoir politique ngam tigui ha joni ko yitno e alhaali dawrugol ɗo e nder leydi ndi ɓen ɓe ganduɗa hande o ko teskaɓe wonande le combat des capitaines d'industrie ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe cuuɗi gollorde hande oɗo saaha kay nattuɓe e dawrugol ɓe garti e bangguinde natal omo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom Mamadou Racine Sy e Abdoulaye Sylla ɓe kolliti ɗiɗo sugugoji suwaɓe dental goto mabɓe fof nana dari lang ngam wawde yaade toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɓe garti kamɓe l'éveil Amadou Ba mo ganduɗa hanki o waɗi moɓodiral mawgal toon to Birkilane koye on saaha ni toon to Koungheul waɗi poɗe duure tawi noon koto banggue haare hakkude ɓe ɓe ganduɗa ko yaadiɓe Ousmane Sonko kam e yaadiɓe takko wallu Sénégal jayde le quotidien ɓe garti koye ñamade hesere poul nde ganduɗa lambo leydi Sénégal hanki o heeɓi ɗum e yiide omo ganduɗa ko Cheikh Diba ko ɓuuri temedere capanɗe jeetati e goho milliard e koppereje men franc CFA laamu leydi Sénégal heeɓi ɗum ɓe garti e yiide kamɓe le quotidien nde wonmo ganduɗa ko JP Morgan ko kay tigui rewi ɗon woni sababu nden ñamade noon kadi no waɗirno e eurobond mo ganduɗa ko jawtude e dumunnaji ɓennuɗi ɗi jayde le quotidien arti hen kono kadi ɓe garti e welitare Bougane Gueye Dany bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadande roɓindo jandeji subaka hande o min dokka on aadi altine paɗo so hawra welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogomon on jarama.